Mbinden, janngen Pular Fulfulde. Janngu ɗemngal ma, winndu ɗemngal ma. Ndimu ma ngun ñiiɓa, pinal ma ngal ɓantoo. Faamaa diina ma, winndu ɗemngal ma. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al amin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en weltanike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En weltori jeyal meɗen, en weltori iwdi meɗen, en weltori ɗemngal meɗen. Haray ko barkiɗi e konngol, ɗemngal ko hikma e hikmaaji Allahu subhanahu wa ta'ala. O tagu ngal, o tagi yimɓe ɓen, o senndindiri ɗenɗe maɓɓe ɗen, tawi senndindirgol mo yimɓe ɓen ka tagu, e senndindirgol mo yimɓe ɓen ka ɗenɗe, fus wonaali ko faandaa ko iwtirta ɓaawo mum, si wonaa ko hikma makko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, fii yo en anndindir, fii yo en wallindir. O holli wonde o nelaali nelaaɗo wo nelaaɗo, si wonaa ko e ɗemngal yimɓe makko ɓen. Tawi faandunde nelugol nelaaɓe ɓen e ɗemngal yimɓe ɓe kanko nelaaɗo on, on nelaa ɓen e muuɗum, wonaali si wonaa hollugol teddungal e ɓantal ko woni kon e ɗemngal. Ko ɗum waɗi si o waɗi ngal ɓannginirngal ñaawooje makko ɗen, o waɗi ngal yottinirngal nelal makko ngal, o waɗi ngal yottoroyngal ka ɓerɗe fii yo gomɗinal ngal waawu tutaade. Ɗum fow si wonii ko tindini, ko holli wonde ɗemngal no mari haaju yottiiɗo mo tawata neɗɗanke no hatonjinni e wattangol yiili e maggal ka eltugol ngal, haa ngal waawa heɓude ko ngal mantiraa kon bayaan, ɓanngingol. Ngal waawa ɓannginde ko woni kon e ɓernde jom maggal, hewta yimɓe ɓen ɓe nafitora. Ngal waawa ɓannginde ko serti kon e jom maggal, fii yo yimɓe ɓen waawu faltaade ɗum ɗon kadi ɓe waawa huutorde. Ɗum waɗi ɗemngal ko aala mo tawata leñol kala anndirte sabu mum. Si tawi wonii ko ɓalli ɗin, ɓalli ɗin ko tagu Alla ɗi senndindirta jamaa on. Kono ɗemngal ngal ko kanngal tun woni aala gasayɗo senndindirde yimɓe ɓen, e gasayɗo jonnitude mo kala ka o askintinori ɗon, kala ka yiltitirtee ɗon, kala ka jeyraa ɗon. No woodi ka ɗemngal, ka gannde Aarabu ko wi'etee ilmu as-sulalat, gannde iwdiiji ɗin. Jooni non ɗin iwdiiji, kene ko ɗi anndorta ko senƴannde konnguɗi leƴƴi ɗin. Ko waɗi si yimɓe kafii senƴannde, ɓe kafii hebilande, ɓe kafii hawa, haray kamɓe ɗon hiɓe kafi ko imma kafu ɓattondirngu, imma wona kafu woɗɗondirngu. Ɗum waɗi ngal ɗoo ɗemngal, ngal faalaɗen yewtude fii mum ɗum ko ɗemngal Pular. Ngal ɗoo ko ɗemngal ngal tawata Allahu subhanahu wa ta'ala on malnirii en, enen jeyaaɓe ɓen wonɓe askintinnaade e leñol wi'eteengol ngol Fulɓe. O okkii en ngal ɗoo ɗemngal. Ngal ɗoo non ko reenirten ngal, ko wattangol yiili e konnguɗi muynaaɗi ɗin, wattana yiili e ɗaɗi haala kan, etoo haa hara so aali anngal pinal, anngal faamu, anngal haqqille, si a wowlirii haala kan no ka wowlirtee non. Ɗum nodde, yaa jolnu e nder makka konnguɗi jeyaaɗi e tuubankoore nden, woni ko français, maa ɗum ko anglais, maa ɗum ko haalaaji kawtital ngal kawtitirɗaa ngal e mum, fii yo ɓe sowu e maaɗa wonde haqqille maa ɗen no yottii. Ko ɗum waɗi konngol wi'eteengol ngol thaqaafa, pinal, ko konngol moftungol e piiji ɗiɗi pet, needi ndin e ɗemngal ngal. Kala neɗɗanke ne'aaɗo needi yimɓe, o waawi wowlirde, o waawi wowlude ɗemngal ngal ɓe woni wowlude ngal, haray on ɗon o jeyaama e maɓɓe, o wi'aama finuɗo pinal ɓen ɗon yimɓe, hay si o jeyaaka e maɓɓe ka dambe. Ko ɗum waɗi ko konngol ngol leƴƴi ɗin wonaa haɓireede, ngol gori ɗin wonaa haɓireede, ko wi'etee saqaafa kon. Woɓɓe firtira ngol pinal ngal tun. Pinal honngal non? Ɓe miijoo ko ka ɓornateeri woni, ɓe miijoo ko ka huuwondire woni. La, ko moftuɗum e piiji ɗiɗi, at-tarbiya wan nash'a, needi ndin, kañum e ɗemngal ngal. Ɗemngal ngal, si tawi wonii needi ndin toppitaama, a ɓornorii no ɓe ɓornorta non, a huuwondiraama no ɓe huuwondirirta non, a yaadii e maɓɓe e yaadu ndu ɓe yahata ndun, a anndii ko ɓe yiɗi ɓe waɗata kon, a anndii ko ɓe añi ɓe rentotoo kon e ko ɓe mowlorta, ko ɓe pottitotoo kon, a waawii wowlude ɗemngal maɓɓe ngal, a anndii konnguɗi ɗi ɓe teddinirta ɗin e ɗi ɓe hoynirta ɗin, a anndii konnguɗi ɗi ɓe coobitirta ɗin waɗoowo e ɗi ɓe ŋiñirta ɗin, haray an on a jeyaama e ngol ɗon leñol, a finii pinal ngol ɗon leñol. Ɗum waɗi si winndoowo wi'i, kala ko yi'etaake, nanetaake, ronetaake, lannay, rappa few. Ɗum ɗoo non, haray ko leñol ngol lannditorte etagol haa ko ko ɓe janngata e ko ɓe wowlata waawa yi'eede wona e ɗeri, tawa woɓɓe goo kañum kadi waaway janngude. Ɗum haray binndoodi maɓɓe ndin e ɗemngal maɓɓe ngal e pinal maɓɓe ngal wonii yi'eteengal. Si ɓe jannii, haray ngal wonii naneteengal. Si wonii ko nanetee, wonii ko yi'etee, haray ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ronoyay ɓe ɓaawo maɓɓe, waawa wowlude sifa ko ɓe wowlaynoo kon, ne'itora needi ndi ɓe ne'iraynoo ndin, wurta, wurtoo e hoore ko tawata kon waaway gasinde ɗii ɗoo ɗiɗi yo ɗi haqinqin e hoore pulaaku, e hoore pular. Amma si en heddorii tun muynan ɗan ka ɗemngal meɗen, winndaaka, jannaaka, haray en anndu tun no woni yaarude non, waktuuji ɗin no woni yaarude non, ko non kanngal ɗemngal ngal ngal ɗustorta, ko non kanngal ɗemngal ngal ngal lo'irta, ko non naatirta e maggal ko jeyaaka e maggal, haa sikkee ko e nder maggal jeyaa, neeɓataa tawa ngal lo'i, ngal heewi koɗalli konnguɗi, tawa konnguɗi ko woni e maggal kon fof hannde kadi si en yaltinii, en etirii 100 hun, en tawa e 70 on fof ko konnguɗi janani, e hoore ɓeynguure nden no miijoo wonde ko konnguɗi e nder haala meɗen kan, hara en heddoraa nder ton si wonaa 30 e nder 100 hun etirkun kun. Ɗum ɗon non haray en lo'ii, ɗum waɗi hiɗen rerɗina e jokkuɓe ɗee ɗoo golle, winden janngen, yo ɓe ɓurtu tinnaade, yo ɓe ɓurtu wakkilaade, yo ɓe ɓurtu wattude gannde ɗe alaa ɗen e ɗemngal meɗen ngal e nder ɗemngal men ngal. Waɗi ɗum ɗon hollay alɗugol ɗemngal ngal, hollay wonde ɗemngal ngal hingal alɗi, hingal waawi ronndaade ko alaano e maggal, hingal waawi yaadude e zamaanu on, hingal waawi yaadude e makaanu on wonɗo woo wonɗo. Ɗum ɗon haray ko golle jannguɓe ɓen, golle joomiraaɓe haqqillaaji ɓen, golle joomiraaɓe jawle ɓen, golle joomiraaɓe pehe ɓen, ko ɓee ɗoo fof waawata hawtitude, waawa yottoyaade, yottoda e ɗemngal ngal, yottoda e yimɓe ɗemngal ngal, ka duwaa ɗon, si gooto e maɓɓe yiltitike, maa wontirii ɓaawo, battinay e yaadu ndun, waɗoyay ella, sabimbinnoyay ronkere. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa taala yo newinan en ɗum, o yottinoya en ka ɗaɓɓaa ɗon, o alɗinira en, o alɗinira ɗemngal meɗen ngal sabu men, o walla en ko faalaɗen ko yo wonu e maggal laato, bal toonin faaleeji meɗen ɗin wondude e kisal e geɓal. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam.